أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين وما أدراك ما عليون كتاب مرقوم يشهده المقربون إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نضرة النعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون ومزاجه من تسنيم عينا يشرب بها المقربون صدق الله العظيم. بندرابي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. الله يقول مولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. بندرابي الإسلام ينكوبي بندرابي بن هاشم ينتاني رسول صلى الله عليه وسلم. صلى الله السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. ديادو يوتري ديتيكو مبitten سريفابي من سيرنابي من sinno ko sago yewtere nde ngadi mi wadde nde mi ado wadde ɗum ɗo kono noon ko ni Allah haajimi alano lawol no jettirimi galle o ko joni Allah yamiri ɗum mbaɗa dañi hen beele mawɗi no feewi hande noon bittiten ko seernaɓe men kono hande oɗo ñalawma eɗen ɗo e hadara mo ganduɗa ko jinnaɗo men ko sarif men ko moƴƴo men ko tedduɗo men ko joom barke men woni Sharif Mouhamadoul Habib allahu taala minen komin sukaɓe kono min ji laabi makko naw ardano Fuuta ni hande noon ko kanko jiɗɗini yewtude hol gurdam makko to jeeya to yi aduna to honno hol hakkunde makko e julɓe ɓe no wano ɗum noon yewtande ɗum ko musidɗo men sehil men jinnaɗo men biyeteɗo ceerno Alpha Ly jeeya ko gollere machallah en tawi ɗo hadara o koye juma Sharif Mouhamadoul Habib gonɗen ɗum ko yettere Allah ɗum tan woni e ɗum noon onon bandiraɓe min tawi ɗo ɓe min calmini on min juurima on min duwonima on télé o wiyete ko Piindi TV en jetti Allah e nelaɗo mum en jetti sababu o ko Dawoudou Moussa Dia kanko waɗi radio o waɗi télé o julɓe ɓe yo kumtu hen haajuji mumen gurdam men hanki e hande yo yimɓe kumtu hen haajuji mumen min noon cuɓɓimi nde ɗo yewtere wiyetende nani de Mbitten sarifaɓe men e seernaɓe men so Allah noon waɗima e lawol aɗa yaaha ha naati galle Cheikh Tidiane taniraɓe rasul billahi allahu taala ala gasi ha so yewtere nde haaɗin ɗo hannde mi yettiri ɗum Allah ɗum ne kadi weeɓani en Alpha caggal nde min calminma min juurima min ƴetti calminaɗi ɗi fof min pawi junngo ma kalanna en ɓeɗo sarifaɓe holɓe caggal ɗum mi ara e namde men joni joni so tawi jeeɗo ñaawi ceerno Daha Thiam assalamu aleykum wa rahmatullah bandiraɓe julɓe heeɗiɓe tawaɓe jonde ɗe a jarama e mbiɗa cuɓiɗa ko yewtere sarifaɓe men e seeremɓe men kala ko yewta ko kamɓe Allah addima e galle khalifa men mo ganduɗa Allah hoddiri ko secrétaire général e galle ceerno men Seydi Cheikh Tidiane radiallahu anhu ɓi Cheikh Tidiane lomtiɗo Cheikh Tidiane radiallahu anhu on galle Sharif Mouhamadoul Habib bun Seydi Mahmoud no gandirta bun Mawlaya al Bachir بن سيدي شريف محمد الحبيب بن سيدي شيخ أبي العباس أحمد التجاني
kanko woni baamum ɓeɗo jooɗiɓe ɗo walla baamum jooɗiɓe ɗo ene e yeeso meɗen ɓe e lomtade hande e jappere he khalifa men seydi abdoulmoutalib bin seydi sharif mouhamadoul habib bin seydi mahmoud bin mawlaya al basir bin seydi sharif mouhamadoul habib samiyihi bin seydi abil abbas ahmad atijani on ɗon sharif abdoulmoutalib omo wondi e miñoy ko en seydi ali bin sharif mouhamadoul habib e seydi oumar ɓe allah hoddiri wuurɓe hande e nder leydi he ɓi seydi sharif mouhamadoul habib e lomtade mo noon e jonde he e lomtade babiraɓe ɓe ɓeɗo ɓiɓɓe tedduɓe ɓe ganduɗa jooɗiɓe jeese meɗen mawɗo jonde nde ko seydi jalaluddin bun seydi sharif zeynul abidin bun seydi sharif mouhamadoul habib bun seydi mahmoud bun seydi mawlaya al basir bun seydi mouhamadoul habib bun seydi abil abbas ahmad atijani jooɗiɗo jungo makko nano o ñaamo o ko sharif mouhamadoul habib bun seydi tayyib bun seydi sharif mouhamadoul habib to kada mamum bun seydi mawla sharif mouhamadoul habib bun seydi mawla seydi mouhamadoul habib bun seydi mahmoud bun seydi mawlaya al basir bun seydi sharif mouhamadoul habib bun seydi abil abbas ahmad atijani keɗɗomo jungo nano ñaamo o kankone ko seydi ali inniraɗo mamum en ɗiɗo bamum yummako ko seydi ali e sharif mouhamadoul habib jiiɗi baba o woni cheikhul zawaya aynu mad on wiyete ko seydi ali ko ɓi seydi abdoulmoutalib tijani khalifa meɗen o oɗo mi wawa wiide bama ko sharif abdoulmoutalib holko lomti kono ɓeɗe humpiti hande maqama ahmadiya e maqama mouhammadiya ko allah joƴƴinimo hen ko humpito ngo ganduɗa alliyankoɓe joom guite en to allah joom bachira en kalani en ɗum eɗen gandi kadi omo jooɗi nden jonde duuɓi ɗi e lomtugal ngal e seydi cheikh tidiani yamirdemo yo noddu no yamirirno bammakko yo noddu ni eɗen gandi lomtugal no woodi baba alaɗo an woni mawɗo ko an lomti ɗum eɗen gandi ɗum ngal lomtugal no woodi eɗen gandi lomtugal no woodi lomtinnoɗo baba o ko o lomtinmaɗo baba lomtinoɗo walla ko ya lomtoro ɗo joƴƴinnoɗo ƴetta eɗen gandi kanko omo jogui ngal lomtugal kanko oɗo wiyete ko seydi ali kamɓe ɓeɗo allah hoddiri babiraɗo o yamiri yo jooɗode e men alwaladu sirru abi alwalidu yalidu amalahu kamɓe goni ɓiɓɓe seydi abdoulmoutalib jooɗiɓe ɗo lomtade zawiya sharif mouhamadoul habib e yewtere nde cuɓiɗa galle cheikh tidiani galle sharif mouhamadoul habib mo allah lomtinno sharif mouhamadoul habib mo garɗa lomta e lomtugal muɗum o e galle mum namdade oɗo noon kanko allah hoddiri allah waɗimo khalifa général allah waɗimo aminul am mbiɗo sikki ɗum mbiyeton ɗum ko secrétaire général e tubakoje min forani on banggue kono allah waɗimo aminul am e hadratul ilahi o lomtima duuɓi 17 mi ala guite mi haalani on duuɓi ɗi keɓani ɗon gandal ngal e nunɗal ngal heɓani ɗon ko ɗo ceerno mahmoud mo ganduɗen enen fof eɗen gonɗen eɗen gandi ko rafiq sharif mouhamadoul habib enen fof eɗen gandi ɗimo e sharif mouhamadoul habib eɗen gandi almudagal makko e nunɗal makko e gondigu makko kanko e ceerno men ceerno ahmad diop mawɗo men jooɗiɗo o eɗen gandimo ko kanko wimi ni kanko o lomtima e hadratul ilahi e qudbaniyatul usma duuɓi 17 seydi mahmoud bam makko lomtima e qudbaniyatul usma duuɓi 17 ko mbiɗen noon ko noppi koddi en tawaka enen en ganda en keɓtani wawde andude ɗum kono ko anduɓe ɗum ɓe kalani en ɗum eɗen gandi men ama haalde fenata kadi ko ɗum koko lomta tan nde allah wino ya dawudu inna jaalnaka khalifatan fil ardi gila on subaka ha leydi ndi ɓaggue taggue ɓaare ummoɗen jihen ko neɗɗo tan lomtoto allah e leydi he ko ɗen lomtude noon woni ɗe hadara lomtete oɗo sharif mouhamadoul habib ko amin kanko woni jibinaɗo aynumad ko toon o jibina o naati aduna ko 1917 o wuuri e aduna he ko duuɓi 56 adadu zatillahi l adam adadu allahu e ballal allah 1917 mo naati aduna o yalti aduna ko 83
salimi ɗum rokkatma ko 60 ɗum woni ko wurde men ndiɗo leydi caggal nde o jibina aynumad o waɗi toon ko waɗanno e jangɗeli makko o ari Maroc tawoyde Seydi Cheikh Tidiane radiallahu anhu ɗo leliɗo e wonde mo lomtiɗo o waɗi Maroc ko Allah haaji 53 Allah nanimo leydi ndi Sénégal o rutti e leydi he ko 83 53 o naati ɗo o rutti e Allah ko 83 gandiren hono ni kanko Sharif Mouhamadoul Habib ko mbino mami ɗo joni aminul am ko Seydina Cheikh Tidiane radiallahu anhu nde liggani hadara o nde naati hadara annabi sallallahu alaihi wasallam lomtini ɗum wo liggani ɗum duuɓi 50 omo woni aynumad omo liggo hadratul ilahi nde duuɓi 50 ɗi timmi Allah hoddiri duuɓi 17 duuɓi 17 ndi timmi o nela e nela annabi sallallahu alaihi wasallam nelɗomo yo lomto leydi ndi yo lomtono ɗum e windere nde o nelimo o ari Maroc Allah na andi ko addimo kanko omo andi ko addimo yimɓe ɓe ganduɗo emo anda fof ene ƴeewamo e nder ko ari ko e ko addi ko haa ɗo Allah gasni gurdam makko ɗo duuɓi 17 ɗi o liggani hadratul ilahi ɗi ɗin duuɓi 17 o liggiɗo Maroc ɗo kadi ɗum wiye ko aynumad ɗiye 17 ko ɗo o liggi hawrata ko duuɓi capanɗe hawrata ko duuɓi 30 e duuɓi 4 i duuɓi 30 e duuɓi 4 caggal fathu nde o fat ha duuɓi 17 o liggani hadratul ahmadiya aynumad to alazari duuɓi 17 o liggi to Maroc o gasni o neli oɗo gorko biyeteɗo Sharif Mouhamadoul Habib ɓiiko Sharif Mouhamadoul Habib nde Cheikh Tidiane radiallahu anhu dañi ɗum nde ko kanko yiɗi ɗum o inniri kanko ko ɗiɗo caggal fathu nde o fatha o inniri ko Mouhamadoul Kabir nde o uddita to bange Allah o inniri ko Mouhamadoul Kabir o dañi ɓiɗɗo Allah makko yidde annabi sallallahu alaihi wasallam o wi Mouhammad al Kabir Mamadou mawɗo o dañi oɗo Mouhamadoul Habib jibinɗo ɓeeɗo ene ɓe joɗoɗen ɗo o wi ɗum Mouhamadou Saghir sallallahu alayhi wa sallam ko pirlittoɗo e jiyaɓe muɗum firliti e makko ari yiidemo soko ono woni soko en mbawa wiide ɓe soko ko pamaro duuɓi o ena ngarbine e dow makko kanko sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Tidiane no fooɗomo Cheikh Tidiane wi da hada Mouhamadoul Saghir alaysa hada Mouhamadoul Saghir bal innama huwa Mouhamadoul Habib o wona Mouhamadou Tokos o ko Mouhamadou Guiɗo a inni ɓiye mawɗo o a inniri ɗum o innirmi ɗum ko Guiɗo sallallahu alayhi wa sallam radiallahu anhu on Mouhamadoul Habib jibini Mawlaya el Bachir e Ahmad Ammar kanko jibini Mawlaya el Bachir jibini Seydi Seydi Mahmoud on jibini Seydi Mouhamadoul Habib oɗo o mo kalaten haala muɗum e lomtugal e nelal ngal Cheikh Tidiane radiallahu anhu yamirimo wonde aminul am nde to bange hadara ene mbiyata secrétaire général to bange hadratul Mouhammadiya nelede mo e ngal ɗo nelal ngal woni o ari ɗo e yamirore bam makko cawdiɗo ene wiye Seydi Tayyib on zamanu ko on jooɗi e qudbaniyat on jooɗi cheikhu zawaya to aynuma to mawɗo zawiya galle Cheikh Tidiane on jooɗi toon hecci duuɓi jooɗe maqama he on yamirimo an dey Cheikh Tidiane yamirima yaya garbu ife bange hirnangue Afrique ɗo wiyete Dakar jooɗoɗa toon mbaɗa toon zawiya kamɓe koɓe yontaɓe sonno koye aduna ɓe jahata kala ɗo goto maɓe jooɗi waɗa zawiya hay goto maɓe suusa wadde so wona wayno walla yamire kono aɗa andi kay hande no zamanu o feeñirini so maɗo galle mum fof waɗa hen jama soɓe belama ɗum kene newanima kono ɓe cuusa neɗɗo no moƴƴi yaada e hulde mum saɗa huuli Allah nder ma e boowal ma e guura ma e gurdam ma e gonka ma e gondigo ma fof addaten hulde Allah gorko onde wonno ko kulɗo Allah e on zamanu ko e dariɓe e on yonta Seydi Tayyib yamirimo yettinano e Cheikh Tidiane ngal ɗo nelal to ɓesgu muɗum wongu garbu Ifriqiya bange hirnangue Afrique to wiyete Dakar darna zawiya ɗum woni zawiya oɗo ko zawiya Cheikh Tidiane oɗo mo jooɗiɗen ɗo ha paama ko hono noon tan wayi ɗaccanami haqqe seeɗa ha joni ko kanko tan haaleten ɓesgu makko ngu o jibini ngu jaaɗo hen guineɗaɓe ɗaɓɓi yo wat ɗon galle mbaɗana ɗum ɗon zawiya jaaɗo hen Mali oɗo wonko tawa hen
ɓe ɗaɓɓi yo jooɗo ɗo waɗane ɗon zawiya kala ɗo goto maɓɓe ɗannino wiya noon oɗo alhaji bappalel o yaadi alhaji bappalel o yaadi e seydi adnan omo yaadi e muɗum nder malinaɓe jiiɗi yo daro toon o wona toon seydi adnan ko ɓi seydi jalaluddin on goto seydi mahmoudou jalaluddin on goto ɗacci on ne ko falilahi lamdu woni gardiɗo tanum oɗo sadi mouhamadoul habib ɓe ɗaɓɓi kono ala e mabɓe ɗaɓɓiraɗo seydi oumar oɗo alano nigéria naɓe mbaɗani yo ar hoɗo toon paama tan no mbimami ni ko yamirore kanko oɗo ko Cheikh Tidiane yamirimo yo waɗɗo oɗo zawiya mbimi soɓe jiiɗino wadde hono ɗiɗo aɗa andi ɗe reewi saka kadi ɓe ɗaɓɓirama kono haadi ɓe wadde ko padde ko yamirore gollal ngal wona nemaji ɗi wona jondam ɗam ala ko gollande hadara Allah Cheikh Tidiane gollata so wona ko annabi sallallahu alaihi wasallam yamiri sallallahu alaihi wasallam ko Allah setani en haalani en la yandigo anil hawa haalta ko wela watta ko wela ko jamiri ɓi ɗum koye ngal gollal woni ɗo oɗo zawiya Sharif Mouhamadoul Habib ussisa bi taqwa o ari ɗo gollodirde e Tidianiyankoɓe ko Cheikh Tidiane seedanimo yiɗɓe mum ɓiɓɓe mum nani ga haalanimo e yamirore mawɗo makko Seydi Tayyib on zamanu kañum jooɗi woni mawɗo sarifaɓe to aynumaɓe ɗo Seydi Tayyib woni bawum Seydatuna Lalla Zahura woni gondiɗo makko kanko Seydi Mouhamadoul Habib woni yummum halifaɓe lomtiɓe mo ɗo henna ɓe joni e guenangue alhamdulillah on Allah fandinani ɗum duuɓi capanɗe jeetati e goho on goto dañi ɗum oɗo gondiɗo makko gaddunoɗo mo ɗo falillahi alhamdu wuuri ɗo ko duuɓi capanɗe jeegom e jeegom Sharif Mouhamadoul Habib bin Seydi Mahmoud ko ɗum wuuri ɗo yeehi ɗam ɗo gurdam wuuri nde Allah addimo ɗo ene jeeya e teddungal meɗen sikki humpani kala keɗotoɗo fuutanke walla ganduɗo Sénégal koɗɗo e Sénégal hol Alaji Seydou Nour Cheikh Oumar oɗo jaɓɓimo ɗo on zamanu mo mbimami ni mawɓe moƴƴuɓe jomen gande en humpitiɓe jomen basira en mbi kam on zamanu Seydi Alhaji Seydou Nour ene dare e sulɗanu lawliya kowoni ɗum no mbireten laamɗo waliyaɓe ni kala hunde ne jogui gardiɗo en kalino nane Aminou secrétaire général eyyi nde Allah hoddiri on ene daari e gon felo o ga banggue on jaɓɓimo on andi on no andi garɗo o hol kañum onko addi ɗum en andi garɗo o holko addi ɗum en andi garɗo o holko addi en andi garɗo o holɓe ari e muɗum o jaɓɓi omo jogui ɓii ko enen fof eɗen gandi ko lomtiɗo makko ene wiye Mountaga Ahmad o waddi ɗum e makko bawum ceerno Madane omo jogui almudo makko guiɗo makko ene wiye ceerno Hamid Sy Fanaye enen fof eɗen gandi ɗum bawum ceerno Ahmad Sy o waddi ɓe mballe kam e o waddimo e moƴƴuɓe Fouta foof on zamanu gila e bam makko walla so mawni ko cawdirde Seydi Boun Amar nde arata ɗo Fuutankoɓe Alhaji Zeyni en Seydi Alhaji Mouhamadou Bocar en e Alhaji Mouhamadou Seyd en e dendagal yontamaɓe o ceerno Ahmad Bocar en wonnoɓe ɗo e nder Dakar arnoɓe ɗo sari e ceerno Saydou Nourou noddiɓe kamɓe fof jaɓɓade ngare mballe kam jaɓɓade Cheikh Tidiane lomtiɗo Cheikh Tidiane o kamɓe fof ɓe jaɓɓimo ɗo ɓe jaɓɓimo guila Sharif Boun Amar ɓe mbaɗi discours aji mabɓe Sharif Boun Amar nde ari ɗo adan ɓe mbi ko no wuli wawa yehede Fouta sababu nde nguleki kamɓene kadi ɓe jiiɗa nawde mo Fouta saabu nguleki nde ɓe gari kamɓe fof ɓe jaɓɓimo kamɓe ceerno Saydou Nour eɓe kuufimo kamɓe ɓeɗo moƴƴuɓe o wi mballe kam jaɓɓade o nde ɓe gari jaɓɓade mo o wi je ɗum noon janggo subaka garon ɗo so Allah addi on so Allah jaaɓi jaɓɓoɗen mo jeetuden e makko kala ko Foutanke gonɗo ɗo ƴeewen no jaɓɓoriɗen mo nde ɓe jaɓɓimo kanko Seydi Boun Amar ɓe pini Alhaji Mouhamadou Bocar radiallahu anhu mawni ko Alhaji Mouhamadou Zeyniddin to hayre law wimo Alhaji Mouhamadou Bocar so tawi en pini mbaɗa eɗen mbiyata discours de eyyi hiɗab jaɓɓoroɗen khalifa garɗo o eyyi marhaban o wi bisimilla ɓe pini moƴƴuɓe ɓe kamɓe fof ɓe mbaali sa wiyama ya ar ka ala Sharif Mouhamadoul Habib Sharif Mouhamadoul Habib Allah haali ɗum gayni annabi sallah sallam haali ɗum neeli ɗum Cheikh Tidiane radiallahu anhu neeli ɗum lomtini ɗum e dow ɓeɗo ɓe lomtinaɓe dow ceerno Saydou Nour en e dow mumen oɗo sa wiyama ya haal ɗum aɗa andi ɓata ko nanɗa tan walla a yiɗ ɓinɗo tan kono ɓeɗo ɓe melani haalde ɓe mbeɓani haalde eɓe beeli haalde kadi eɓe mbeeɓi haalde nde wonno koko hucci koko feeñi li siddati zuhuri khafa peeñal Allah ngal ko ngal ɗum woni Allah wirnade en a wawa memde kono kay aɗen gandi ko dillat ɗo ko fof dillat ɗo tan ko Allah kala ko dillowo kanko dillata e mum Sharif Mouhamadoul Habib
oɗo seydi jirande ɓe pini gata giyu ndiyan waɗi khiɗabo o gasni koɓe winoɓe eɓe jaafo Sarif Bouna Mari yaade Fouta saabu nguleki wasi yaade o wi min kay hay so tawi ko jahannama wonno toon mi felliti so finni komi daw on faade Fouta ɓeɗo worɓe ɗo jibina eyyi ɗum noon ko ɗum adduno Sarif Mouhamadoul Habib lomtademo ko mawni ko eɓe gandi wonɓe gaaɓe wawi wondude e mumen ko kanko nde o ari ɗo o golli on rôle ha timmi woni gollal ngal tuggandema Dakar ha semme o noddi kala khalifa gonnoɗo ɗo yonta makko o yaade ceerno Mountaga Ahmad e ceerno Hamid Sy e moƴƴuɓe ɓe o yaaduno ɗo hen ɓe jaadi ha semme e ceerno Mahamoud e ceerno Ahmad Baba Ahmadou nar sawa ɗacconomi hakke ko juuɗo kalami haala ceerno Mahmoudou ko nde wonno ko gonɗaɗo jeehude neɗɗo ɗeɗo gueɗe mboɗo namdomo hen mboɗo yehude makko hen omo haalanami hen nde wonoma andi mbiɗa yiiɗi e ɗum woni haajam Baba Mahmoudou noon ko funere Baba Ahmadou noon ko funere makko ɗum woni ko kamen gonno yaadiɓe makko sofreɓe makko kala ɗo mo yaha gonde makko almuɓe makko ɓe gari ha semme kala gonnoɗo ɗo o yaade muɗum mo wirte lawol holko nawimo ko Cheikh Tidiane radiallahu anhu ene nelimo e mabɓe ha ganden ko mbinen kanko wono koolaɗo kuuɓal Cheikh Tidiane radiallahu anhu e almuɓe mum waliyaɓe lomtiɓe ɗum garbu ifriqiya oga banggue nde waari o wi ɓe ñaldi ɗon kanko kadi ne woni hay ko ñamete yarate e base uji makko ɓe jeehi ha toon ɓe payi ladde ɓe mbaɗi base uji mabɓe ɓe ñaldi ɓe juuli takkusan ɓe gasɗi o wimi haalano on nelal ceerno moon Seydi Cheikh Tidiane radiallahu anhu ha ganden hoolare makko o wi bisimilla ɓe juuli takkusan o wi Cheikh Tidiane radiallahu anhu wi onon kon ɓiɓɓe mum kon jaɓaɓe to Allah jaɓanaɓe Allah jaɓaɓe Tijaniya aha goto mum fof kadi ko ɓesɗo no jogui ɓiɓɓe o wi noon yo on tinno jokkodiron ndendon ndendi noon ɓiɓɓe mon ɓe gono gotum annabi sallallahu alaihi wasallam wino Seydi Cheikh Tidiane aw ashabuka ashabi talamidatika talamidi o fuqara'ika fuqara'i noɗo winomo ndeke noon haadi on jaɓama on naati e gon fele ɓiɓɓe mon almuɓe mon ko ɓiɓɓe Cheikh Tidiane wi yon ndendinan ɗum ɓiɓɓe mon ɓe goto mon fof nan huufi ɓesgu mum mbaɗe feere jadiron falillahi lamdu min teski nde won min nehi kayidi min teski Alhaji Mamadou Bocar radiallahu anhu on ko ɗaccon hakke moƴƴuɓe fof ko moƴƴuɓe ko addi haala ka tan noon ko saɗa jodde neɗɗo mo ɓurɗa humpitade ko ɗum tan woni on nden hitande ummi kayidi yeehi ndendori juuɗi ada ceerno Hamidou ndendori yi kamne ko suufiyanke wona jaho ko nden ɓe mbatti yadirde ko ɓuuri wonde mo himko tan ɗum ɗo ko Sarif Mouhamadoul Habib oɗo Cheikh Tidiane radiallahu anhu nelɗomo yo arga o gollodira e mabɓe kamɓe yontanoɓe wonɓe ga Tijaniyankoɓe ɓesgu makko ngo kam Cheikh Tidiane oɗo ari gollodira e mabɓe ɗum ɗo woni ha paamon wonde nde o ari nde ɓe wonelaɓe ceerno Seydou Nourou jaɓɓinoɗomo en andi hol kanko en andi holko addi en andi holɓe o aɗe dow mum en andi holko arani jaɓɓorimo ni ceerno Seydou Nourou nde wonno ko moƴƴo o ummo saaha fof wara ɗo juurade ɗo no dañra eno ɗo woniri fof omo andi fuutankoɓe fof ndiri paye makko radiallahu anhu Sarif ɓenninoyimo zawi nan dow to sal nan to mbiya ɗum ko sal Riyad ko foftorde mana ene yaaji kamɓe fof ɓe ndiri ɓe payi toon ɓe jetti he oto tampine kam Seydou Nourou goppe ɗo indam nde oto kaale kam galle Sarif Mouhamadoul Habib min Seydou Nourou hay rawandu Sarif Mouhamadoul Habib min mi wonani rawandu Sarif Mouhamadoul Habib ɓuurimi ha ganden kanko omo andi holi o omo andi o ko addi enenne ganden yonti kadi ganden 53 e joni e Daha ɗaccanami hakke julɓe fof ɗaccanami hakke jomum ari ene addi ko ene golli ko ene ɗacci ko ha joni en cuwa andude won en cuwa andude galle o e ɗum ko holɗum e mbatteni ɗum haqqille an koye wallidiɓe ye en gandu galle o ko enen jeeyi ko adduno ko noon eɗen gandi jaɓɓinoɓe tini holmo anda ceerno Seydou Nourou kala ko wawno dañde ko jaɓɓi oɗo ko wonko ɓeydi holmo anda ceerno Mountaga Ahmad holmo anda ceerno Hamid Sy holmo anda Alhaji Mouhamadou Saïdou holmo anda Alhaji Mouhamadou Bocar holmo anda moƴƴuɓe Fouta ɓe wondunoɓe hawruno yontaɓe foof kamɓen foof goto hen fof en gandi ɗum waɗi noon ko nde o ari nde kamɓe fof ɓe ndiri ɓe jaɓɓi enen haadi noon heddani en ko addano ko seɗen jiiɗi ɓirtude faydu ndu ko woni hen ko garen enen e mawɓe men heddiɓe wuurɓe ɓe foof Allah jarama a jarama ɗum ɗo
forani wonde mintaji capantati e joyi foti wonde ko heure uji kewɗi nde wonno oɗo mo kaleten o mo kaleten sadi Mouhamadoul Habib radiallahu anhu o mo kaleten o ɓuuri immayo gueɗi wallahi hay gueɗi noon nokkat en tan nawa kumtira haaju ma wallahi o heddi ko goppa ɗon Thiam kono yewtere nde télé o ko mintaji capantati woni yewtere nde min garami nde noon mbimi kawi ko galle Sarif Thiam ɓeerineke min hay sinno kodemaji joyyi ɗum fof ko beele eɗen mbawa yañade e golle ɗe min gari noon hankkadi ne ceɓɓel yewtere nde gonga seeɗa ala ko barke woodi Allah min beltima noon minen kadi min jettiri ɗum Allah alhamdulillah duwa o men ceerno Adama Gaye koko jaaba gonga mi meeɗi wiide mo yo duwonumi holko jiɗɗa duwanede min jimi duwane koko moƴƴi tan min moƴƴi fof min jaada hen o yala jinmi o yana capanɗe jeenayyi e nayyi wiyam haal tan ko jiɗɗa duwanede mbiyen jinmi duwanede ko Allah hollam mo yiide yimɓe moƴƴuɓe ɓe o joni noon hoftodari o nani o ngel sogil o duwa mo ñaagui o ɓiyam so tawi on duwa o jaabama aduna ma e lakara ma fof moƴƴi duwa o jaabama huccidde e tawɗuma rasul sallallahu alayhi ɗo woni ɗo ma yo haaɗi mi yettiri ɗum Allah min alhamdulillah jinnaɓam no fewi joni ko ɓeɗe testen mbaɗa ɗum moral juri hanke heddi ko seeɗa woni ko ɗum halifaɓe e caggal makko ɓe ɓiɓɓe makko ɓe kalna en ɗum e jooɗiɗo hannde o hol kañum kalna en kadi e leeɗiɗo lebbi walla e ɗiɗo ñalawmaji e ɗiɗo sahaji elle wonko waɗanteno wonko waɗanteno e galle he ɗum kadi jubba hen bandiraɓe mbawa naftorade mbawa kadi hutora ɗum ene wayno yewtere nde ko heddi hen ko gillano mona waɗami signalé heddi ko heewani noon tigui jarama ceerno Daha caggal nde Allah nawimo 83 jooɗi e khilafa he ko Seydi Zeynul Abidine Tijani bawmum Seydi Jalaluddin oɗo Seydi Jalaluddin wuuri ko duuɓi 30 e duuɓi 6 Jalaluddin afo makko on woni Mahmoud balla il faut garten ha ɗon Jalaluddin nden inde holko firti Jalaluddin ko kanko woni peeñal diine o pulaar ko ni wiyata ɗum Jalal ko mawɗo diine o peeñal diine o machallah ɓiɗɗo dewɗo heen kanko on yeehi law on woni mo mbini o woni afo o Sarif Zeynul Abidine ko cuɗaare jondi e diine o o inniri ni oɗo Jalaluddin noon ko bam makko kanko Sarif Hamdoul Habib wiyata ko Mahmoud Jalaluddin joni noon o inniri ɗum afo makko on yeehi alhamdulillah lomtaki Sarif Zeynul Abidine lomti 83 mo woni o ha 93 on ne rutte e Allah wallahi alhamdu on woni bamum Jalaluddin mo kalɗen ɗo joni joni ɗo mawɗo jonde nde o Seydi Abdoul Moutalib Tijani oɗo lomti on lomtiɗo joni 93 e joni lomtiɗo o ko kañum lomti woni gonɗo ɗo o ɗo noon nde Allah nanni ɗum aduna mo mbino ɗen Cheikhou Zawaya jamirɗo baba o Cheikh Tidiane wima yaya mbaɗoya zawiya maɗa Sénégal garbu Ifriqiya o Seydi Tayyib o on ɗon nehnomo nde baba makko dañimo tan tottimo mawɗo o yono Sarif Hamdoul Habib ko ƴoƴƴo addanani Cheikh Tidiane neldemo so wonano andi Allah joƴƴinta so wonano andi no joƴƴinirta mo neli fof tawata kene wawi jogade kala mo totti ne wawi jogade o totti ɗum o itti ɓiɗɗo o totti ɗum oɗon Seydi Tayyib nde Allah nawi ɗum o waddi ɗum e Seydi Mahmoud Seydi Ali tokara ɓiyi ko afu makko o on joɗima Cheikhou Zawaya duuɓi so tawi gurdam no wanno wonano omo ɗon ko Sarif Hamdoul Habib wonanno mawɗo waari ɗo ene yimɓeɓe jaɓɓimo kanko Seydi Ali Seydi Sarif Hamdoul Habib ƴoyre muɗum ar ƴeew ɓesgu Cheikh Tidiane wongu ga ngu nelanomi e muɗum ngu ngu lomtiɗa toon o ari waɗi Sarif Hamdoul Habib no haala tan Cheikhou Zawaya ko mawni ko ene haala hol kanko o wi onon mballe kam oɗo mbiyowo Cheikhou Zawaya ko kañum woni Cheikhou Zawaya minen jiidi baba kanko woni mawnam lomtimi ko ari kanko Cheikh Tidiane lomtinimo ga mi lomtiɗo lomtotono ɗo ayi haalde gonga taƴat ha arsigue ko mawninde mawɗo o ko nden Allah mawnintuma an falillahi alhamdu ɓe mbini on ɗon wo in e Seydi Ali rewi e oɗo kanko Seydi Abdoul Moutalib nde mi haalanima on nehi e Seydi Abdoul Moutalib caggal Seydi Tayyib Sarif Abdoul Moutalib so arino ɗo oɗo lomtiɗo joni so arino ɗo tawi omo waɗa toon kanko yo wonde seerenɓe o tarbinoyo toon so arino ɗo neɗɗo wiyatamo ko yah Sarif Hamdoul Habib wiyatamo ko haal ko jiɗɗa min mbaɗanma koota o woni toon hawo haaɓi o ari hen gotol o wi baba an mbati mi jeeyaka ɗo o wi ko ɗon jeeɗa mbati an e nene on jibinanima minen jibinma
o wi ko hanma an somi ari ɗo tan mbiyatami kilimi hoota o wi mo Abdoul Moutalib Boutalib mbiyata ko Boutalib an ma lomtoɗo ha natta yidde kala haali ɗiɗi gondata e geddu goto ɗum noon an ariya tan wayi noon 83 93 Allah hoddiri wo lomti omona jooɗi kankone nde wo jooɗi 93 94 95 Cheikh Tidiane radiallahu anhu feeñanimo wimo Abdoul Moutalib noddu eyyi bamakko wiyono noddu Cheikh Tidiane ko biyonoɗo yo noddu yamirimo yo noddu 97 so ɗon teski Fuutankoɓe ngari caggal ɗo waɗandemo ɗo e ziyara e hakkude galle he kono juutani e bawɗe Allah Allah hoddiri joni ko jooɗi ko o noddi ɗum woni noddandu ndu Allah hoddiri lomtinimo waɗimo emen waddimo emen kanko jooɗiɗo hande e ngeeɗo nangue miñi ko dewɗo e makko ko Seydi Ali mo mbiɗen o innira miñi ko dewɗo e on o ko Seydi Cheikh Oumar Seydi Tayyib Allah waɗi ɗum jaaɗo e ɗiɗo dumunnaji e mois de décembre ɓennuɗo o oɗo ko kamɓe jiidi baba woni duttiɗo e Allah Allah jarama onne on jibini Sari Mouhamadoul Habib oɗo jooɗiɗo Allah jarama a jarama kadi ɗum ko toɓɓere wotere kono noon so en ƴewtidima jonde men nde barkini alhamdulillah nde barkinnode alhamdulillah taniraɓe rasul ngoni sallallahu alayhi wa sallam barkinde kadi ko duwa ɗo fof koko jaɓete gonga enen gandi duwa sene duwe e so fuɗɗama tan so jeeɗo Allah naatino ko ene wayno duwa o koko jaɓete saka moƴƴi ceernaɓe mbino wona min gonga joni joni won garɗo Thiam o salminama o bismama o wiyama bisimilla mo joni eɗen guddira tan kalana en ñalawmaji ɗi ñalawmaji ɗi waɗitino ɗo ɗi e koye saaha mum waɗen ko noon woori kaɓra bandiraɓe noon tigui holɗum après on saaha mbayno waynade alhamdulillahi rabbil alamina Seydi Thiam sa nani ñalawmaji ɗi ko ñalawma meɗen nduɗo lewru 17 Sawwal ene fonno waɗede ɗo en Sharif Mouhamadoul Habib en assisno nden Cheikh Tidiane radiallahu anhu yaltuno aduna Sharif Mouhamadoul Habib noon on ñalawma so yonti ene dawe ɗo ñalle waɗe silkeji alqur'ana e duwawuji julɓe ɓe duwone o duwane ñalawma mo yano o kanko Cheikh Tidiane radiallahu anhu ko 17 Sawwal Sawwal noon woni ene mbiyata humtorandu ɗum ɗon noon hawrata koye samedi le 29 mai nduɗo ɗum noon mataw ko samedi le 29 mai hawrata walla so tawi wona paaɗo o eyyi ɗum ɗon noon julɓe ɓe tintine tan kala mo Allah hoddiri hawrude hen almuɓeɓe kam ne gandidi e koye mumen eɗen ero dendagal julɓe ɓe foof oɗo khalifa o min jooɗi e min jewta o wi mi liimi o wi min hande haajam ala o ko tijjaniyanke o wona min ko lendagal leñol annabi sallah sallam nduwantoɓe o no juula o juulani min ko leñol annabi sallah sallam jooɗanimi tafsir alqur'ana baɗetenoɗo korka foof eɗen gandi hen ɓurɗo lollude hen eɗen ganduno hen ceerno Mahmoud Dia ko ɗo tan wonno e yamirore ceerno Hamid Sy e yamirore Sharif Mouhamadoul Habib goto tafsir fof ko ɗo o waɗatno guila Allah nawimo mawɗo meɗen lomti on ɗon no wiye ceerno Idrissa Sy Allah nawi ɗum joni ko ɓiyen miñen cokolel wawa on ɗon lomti ɗo ene waɗa tafsir o ene wiye Alhaji Momadou Bocar tanum Alhaji Momadou Bocar Allah hoddiri tafsir o timmi ñande hen kadi so yonti eɗen ñalla siftorde Cheikh Tidiane radiallahu anhu ñalawmo yano e gollal Sharif Mouhamadoul Habib he e gollal tafsir ngal kadi ne timma ɗum ne kadi yadora hen sen pini 9h subaka puɗɗoɗen dowuji ha takkusan so tawi takkusan ari en juuli en birdi nduwodiren ceerno Bocar Alpha ɗum ne kadi ɗacca hakke Seydina dilli gila nani ɗum hanki ɗum haɗimo joddade e men komo jogui sok e neɗɗo fof no jogui ko muusi ɗum nde wonno ko almudo mo enen fof eɗen gandi mo almudagu muɗum labti ko labɗo ko laɓɓinɗo almudagu ngu kanko o ala ɗiɗi kadi o ala fereñ e almudagal he nde o gollata nde emin tawa komin sukaɓe min kawri e bamma kono jaɓɓoyo o jaɓɓoyto ko risatol ceerno o duusode mum e Fouta so gasni o duusa ɗum kadi ha risatol o rutto duuɓi makko e fof e yidde makko e galle Cheikh Tidiane yidde makko Seydi Abdoul Moutalib e jaagol ngol noon ko goƴa eɓe kaali gargol ngol no wona yama wona janggo so ari mbeɗa andi ko goƴa makko koye heblade tan guila e entretien ɓanli nde wonno ɓawɗo ngu waɗi pour yaade hawroyde hen julɓe ɓe fof kadi ene duwane hen haadi Allah addiri honni ngal ɗo peeñal yo Allah feññinal halma télé men o
ɗeɗo Piindi TV taw ko musidɗo meɗen Dawde Moussa Dia golli ɗeɗo golle joɗɗe ɗe ganduɗa aɗa wawi mbaɗnonmo duwaw mbiya kadi Seernaabe yoɓe mbaɗan duwaw radio ngo e télé o beele ene ƴellito ha yettoɗo jiɗɗo yettade ɗo taw diineji men e dendagal golleji men ene jaltini hen on saaha siɗen guddoya jamira bandiraɓe coomata hen ɗum seydi Daha Thiam sarifaɓe ɓe nani ko kalta ko ɓe mbi ɓe duwima ɓe gadi duwanade ko an joguiɗo ngoɗo miijo o kala mo yanti e feññinde ko Allah feññini Allah feññinma Allah wi man dhakarani fi mala'in dhakartuhu fi mala'il a'la on mo siftorimi nder mi siftoro ɗum nder on mo jangtimi boowal mi jangto ɗum to ɓuri towde e dente siftorde galle Cheikh Tidiane e faydu Cheikh Tidiane e noddude yimɓe ma e yiɗɓe ma fof yo ngara e galle Cheikh Tidiane wonko woni ɗo nawen ma jahano wa laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura on garat ƴetten faydu ndu ko wonani en ɗo ko nawen eɓeni kamɓe ala koɓe jogui ko wona koye mabɓe kamɓe koɓe jogorno ko enen tan ɓe jogani eɓenen jogui e paadi garanɗo nden noon Allah wayi ko Allah waɗiri noon joni noon ɓe nani ɗum an garɗo habrude ɗum ɗo e wadde ɗum ɗo a duwanama ɓe belti kanko jeyɗo sababu télé o jeyɗo sababu radio ngo o duwanama adi fof duwanademo ko gollal ngal ko ha ɗemgal rewa hen weele tan kono gollal ngal yoɓimo yo Allah yommo ko tiiɗi mawdinamo renana on e gollal le waɗana en noon enen fof e julɓe fof amini allahu alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin en jetti Allah Thiam Allah yetti hoore mum sababude golle ɗo golle julɓe ɗe mi yettat sababu o sa yettani sababu siɗi mbasa yettude Allah noon sallah sallam wi nde wonno sababam hannde e nadde galle Cheikh Tidiane radiallahu anhu ko jeyaɗo Allah goto ne wiye ceerno Amadou Malik ko jeeya ko Belel Wodior gonga kanko waddimi e ceerno Oumar Ba Gabo tigui feeral o mon ɗon ɗo Parcelles Assainies ɗo kamɓe dewɗa ɗo ha garmi ɗo tawmi ɗo hen Cheikh Tidiane Sall tawmi ɗo hewɓe dal ɓe ganduɗa somi waɗa limo ɗum yewtere nde ene wawi haɗ ɗo kono noon mi yetti sababu me galle o garduɓe ɗo ni mi yettima an ceerno kalɗa ko mbaɗa nde ɗe wawi haalde ɗum ɗo ha ni janggo nde wonno wawi sodde gertogal ko toɓogal ko jinnoɗo gillal toɓaka gonga walla tawa gandu gertoɗe machallah golle ɗe jooɗi peewi camaraman o jogui technicien o wiyete ko Kader kanko jogui karallagal ngal haaldanno e mon ko Daha Thiam nde ɗo yewtere nde waɗi barke nde barkini mbaɗa wiya noon denndangal juɗɗo ɓe o asadu an la ilaha illallah asadu anna mouhamadou rasulullah sallllahu alayhi wa sallam saɗa yaaha Makka a foti rasulullahi ruttu gonga sallah sallam ɓaɗa somo yayi kanko juɗɗotoɗa gonga galle rasulullahi nani sallallahu alayhi wa sallam galle Cheikh Tidiane nani tigui kala ɗo mbawɗon wonde gaare ko wonno ɗo guila hanki ko nanɗo ha joni tema aduna o tagui lakara o hoɗe ko wonno ɗo ko nanɗo ha joni tigui ɗum no eɗen ñaagui jomiraɗo joom mbaɗe e bawɗo o yo Allah ƴeltu pittali julɓe ha ɓeydo galle o kam yiyama so Allah yi galle nelaɗo yi galle Cheikh Tidiane yi galle on galle yiyama tigui kono noon julɓe jeɗaɗo jaam e teddugalle moƴƴere Allah yo Allah hokku ɗum ɓeydo e haqqille ardi ye oɗo galle oɗo hadara tuggande ma ko garmi ɗo ko ñanden wadde préparation yewtere nde ha ɗo ɗo jooɗi ha Allah hollodiri min hanki o tawi gam to dewgal Mamadou Ba en to Ibrahima Abdourahmane Ba en to fof koye jaam gon me weltade haqqille ne deeƴi mbaɗa welti ɗum ko ɓeydare ɓeydorade rasul sallallahu alayhi wa sallam ɓeydorade Cheikh Tidiane sahih ɓeydorade mana Sérif Mouhamadoul Habib radiallahu anhu ma daña chance de keɓa ɗum gonga yettiri ɗum Allah wetti jinnaɓe alhamdulillah bandiraɓe yeewiyankoɓe Piindi TV ɗo mbawɗon wonde en goni ɗon nder leydi e caggal leydi ko ɗeɗo yewtere hande garɗen ko galle Sérif Mouhamadoul Habib en tawi ɗo khalifa galle o machallah Sérif Abdoul Moutalib ko jankiniɗo kadi ko deeƴo kadi deeƴo mbelu won oktanuma rasulullah sallallahu alayhi wa sallam noon so tawi wayno en jettiri ɗum Allah en tawi ɗo kadi ɓiɓɓe mabɓe nanɗo jooɗi machallah en tawi almuɓe en tawi yiɗɓe ɓe
en mbaɗino yewtere faade ceerno amadou boye naji en mbaɗino yewtere faade ceerno yero bal en mbaɗino yewtere faade ceerno cheikh yumakal li en mbaɗino yewtere faade ceerno moussa gassamma en mbaɗino yewtere faade ceerno adama gaye hande noon ɗo ko ɗo maayo haaɗi gonga allahumma salli ala sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam noon tigi من المهيمن تسيل صرح للنظام حسن فعند ذا تقر بتصديقي لما ذكرت لك بتحقيقي هذا مع العلم بأني لست أهلا لذا وأنني ستدبت لكنني أرجو من اللطيف حفظي من الخطأ والتسييف وأن يكون ذا النظام سببا إلى ارتقاء درجات النجبة وأن يميتني على دين النبي وحب شيخنا الإمام الطيب قطب الأنام ذي التقى والجود حب الرسول سيد الوجود عليه أزكى صلوات الرب وآله شم الذرى وصابي مشتاق مؤمن إلى طيبته وحب آل بيته ما أنجبت خود من الغواني في كل ما مضى من الزمان كمثالك على صغر سنه نعم ونزل ثم ارتقت همته العليا إلى اتباع سادتي صوفيا فجعل في طلب أهل الله أتت كل عبدنا أواه وعمره 21 سنة لله ضر أمه ما أحسن فكان من جملة من أتاه من أولياء أسره الأواه سيدنا طيب خلفة الفضل وفارس الحلبة أحمد السقل وغيرها زينك من أهل المنن كسيدي محمد نجل الحسن وهو الذي قال لهذا الكامل تدرك لا بد مستذلي جعلنا إلى هنا من أهلها بجاه منشها وجاه فضلها.